mais Layla min ko birtu nenam jo birtu dum jungo seli tutu dem jungo an holko wanma e aduna ko kon tan ada ƴetta aduna ma o fof mbaɗa pawi dow makko an gonduɗa ni ko yurminade aɗa wone galle a yiiyata a nana ha mbiya holko Jibril waɗimi an anda ko Jibril waɗimi an gonagal ma e galle holko firti mbiɗa haalde ma wa jabade o ko woni caɗele ma an gallo gila ne jari ka arti ha joni min miɗa hen dow jaam min ñande gelam goto ko gaccu ɗum par ce que o wawa arde ɗo so ari ɗo babam jannilamo o dañata jaam min mi wawa ardude ɗo koto ko muñal wawi fof o dumna Allah jooɓa rokkirta ɓesgu so Allah rokkima